بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب وزن على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي فولبي تشغل نجتدن الله سبحانه وتعالى جولدن ان لادو مكو عليه الصلاة والسلام en garti e darsu meden oɗo tafsir cimoje dabbe de hande eden dañi simore witende zalzala. Allah subhanahu wa ta'ala nabiya ende do simore بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله سبحانه وتعالى نبيا إذا زلزلت الأرض زلزالها وي ñande leydi ndi dillere mayri ko ñande darga darga na daro leydi ndi dillal dillugol mawgol kala ko wonno e dow leydi ñande mum mabbat etas ko tiiɗi yanat kaaƴe perle de melsodiral de potodira e leydi kala dongal gonnogal e dow leydi ñanma ngal melsitto leydi ndi fof fotodira ɗum ida zulzilatil ardu zilzalaha kala ko wonno e dow leydi ñande mum ko e leydi fayi wontan leydi ɗigga nurum nden on dillere. wi wa akhrajatil ardu athqalaha leydi ndi funtina kala ko wonno e nder mayre di wokkitat kala mayre ubbanoɗo funtat e dow kala ko wonno e nder mayri e ko ganama ko kanz wonno ko wayno kanŋeji mawari duuji khalis kala ko wonno e nder mayri funtat. wa akhrajatil ardu athqalaha o wi ngunɗon ñalngude wonan ñalngu hulɓinigu o wi ñalma ɓiɗɗo adama wiyat bani adama wiyat ma laha wa qala al insanu ma laha ko hoko heɓi ndi leydi handi waɗani hen ko tahi kala ko wonno e nder mayri funti ko hoko waɗi kala ko wonno e dow ndiɗo leydi hande yi'ataka. wa qala al insanu ma laha hakke ko huli neɗɗo wonano lamɗo no wiya ko hoko kewi Allah joma meɗen wi wa qala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha o wi ngunɗon ñalngu leydi ndi haalat kala ko waɗano e dow mayri ko moƴƴi e ko boni kala batnoɗo ko boni ndi wiyat kaari waɗino e amam e dow am nangam e nangam e nangam ko boni kaari ko moƴƴi waɗanno ndi wiyat kaari de waɗino e amam ko moƴƴi nangam o e nangam o e nangam o. leydi ndi na jeeya e bindere Allah nde gandanɗo ma ɓe ceedoto ñande darga baɗannoɗo ko moƴƴi e baɗannoɗo ko boni ɗum tahi neɗɗo ya accir hakkille maɗa dow ndiɗo leydi ndi morƴata ɗa yaha ɗa waɗa ko welma ñande darga kala ko perɗa waɗe dow mayri ndi daroto nde wiya Allah o maccuɗo maɗa o wayino nangam o e nangam ɗum tahi neɗɗo kala ko mbatta yahul Allah. yawma idin tuhaddisu akhbaraha sabu ñande darga terɗe neɗɗo juuɗe maɗe koyɗe maɗe gite maɗe noppi maɗe ko kala arat wiya nangam mi de mi waɗino nangam jungo wiyan mi wujjino tega gujjannoɗo yitere nde wiyan mi daarino nangam nofru ndu wiya ala ɗangal ɗemgal magal ngal haalata ko terɗe maɗe kalata ko mbaɗanoɗa ko den kala ko mbatta e dow ndiɗo leydi ya accit hakkille maɗa sa hulani hen Allah yandu ñalguna ara ko mbatta ko fof ɗum daroyto ɗum seedo e yeeso yimɓe.
oyi yawma idin tuhaddisu akhbaraha ko hoko tahi endi haala o yiɓe anna rabbaka aw haalaha ko allah yamiri ndi te allah si yamiri ndi ndi wopata allah ko bani adama wopata allah kono geɗe goɗɗe ɗe allah tagi ɗe ko wayno malaikaji malaji ɗin ɗon ɗi gopata allah ko bani adama e jinnere woni ɗo ina tiiɗa hoore wiɓe anna rabbaka aw haalaha o wi yawma idin yasduru nnasu ashtatan li yuraw amalahum gunñal ngu de yimɓe ɓe coggete gori gori sawoji sawoji ɓe gabbototo allah subhanahu wa ta'ala ko hoko tahi ɓe mbaɗa ɗum ɗon pour allah subhanahu wa ta'ala holla ɓe golle maɓɓe goto kala ko mbannoɗa e aduna allah wima ko liggey maɗa nani wa wajadu ma amilu hadira kala ko perɗa wat a tawat ɗum toto allah ko ngola ko wayni jahnanno yimɓe kono joni nar neɗɗo wona ɗo na waɗa mbaɗa ɗo enregistré vidéo wala mbaɗa kala ko mbaɗata na waɗa e vidéo gara jiiɗa ɗum wanino ko an jooɗi hay so tawino ko mayno ɗon kuccita e makko ombo haala si tawi ko bani adama wawi wat ɗum ɗo ɓe wiyanama noon allah tagɗo en ɗum tahi o wi li yuraw amalum ɓe kolle gueɗe mabɓe ko ɓe mbaɗatno ko ɗo e aduna allah wi faman yamal mithqala dharratin hayran yara kala mbaɗnoɗo ko foti nino mettellu sa peesi mettellu ñuñu tokosu ngu mbiyeten ngu mettellu sa peesi ngu kilo ji ngu heɓata ngu walla li gramme uji ɗi ngu heɓata ɗi ko ɓuri ɗum ɗon famɗu woni darra mi wawa ɗum waɗ misal sa waɗino ko foti noon ko moƴƴi allah hollanma ɗum yoɓanma ma yaman mithqala dharratin hayran yara ko ɗum famɗi ko ɓuri famɗu mettellu ko mbannoɗa e ko moƴƴi a yiyat ɗum sa waɗino ko wayi noon ko boni kadi a yiyat ɗum te allah subhanahu wa ta'ala noon toñata hay goto ɗum tafi o wi wala yadlimu rabbuka ahada nden o aduna daɓɓiɗɗo balɗe daɓɓiɗɗe te ganduma kala ko mbaɗɗa ɗo allah yoɓoyanma ɗum te gurdam meɗen laakara ko ha faw enen gurdam men ɗeɗo ɓoyani na wayni ɗo koɗoytoɗo rek wirti e lekki fofti ɗon seeɗa continue nden mi sikku ƴettugol ɗam ɗo gurdam aduna ina ɗam ɓurna e gurdam laakara ɗum ɗon ko majjere sabu laakara ko ha faw sa woni e neema ko ha faw sa woni e musiba kadi ko ha faw yo allah dandu en yo allah waddu en e yimɓe moƴƴuɓe allah wadda en ɓe gandanɗuma ko huloɓe mo waɗoɓe ko moƴƴi ndeɗo simore ko ɗum de haalata e ko raɓɓiɗi nden maccuɗo allah o yandune ñande darga daroto ko mbaɗɗa ko moƴƴi a heɓat ɗum ko mbaɗɗa ko moƴƴi e bonande kadi a yiya ɗum te allah toñata hay goto ɗum woni ko simon nde sawi ko e ko raɓɓiɗi ko on jarama jef assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh